يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت بيبي يا محمد أي كجئني أنكو إتمام تفسير القرآن الكريم جوني كتشنن كونغول تشيرنا من درديدو إن جنادو من شيرنا محمد سيسي koye makko kuccinɗen konngol ngol kanko ardi jonde nde no yamiriri en fof e ceerno ahmad tidiani si ndoɓe jamiriri fof ko noon mbaɗirten inchallah kamɓe ngoni ɗo mawɓe dental ngal kala ɗo ɓe mbiri ko noon yarata enen wodani en tan ko sami'ina wa ata'na e ceerno ahmad tidiani o wi alhamdulillahi rabbil alamin tawde deftere nde janngama haa timmi ko barkinorade timmode nde tan kono wirani tan hawridde e timmode deftere way kono hawrude e gasirde jihaadi ni a dañat baraji daña kaake ɗum ɗo noon ko ɗum Allah hawridini en ko noon alhamdulillahi rabbil alamin so neɗɗo dañi ɓiɓɓe muɗum mbatti noddude ɗeɗo jolɗe moƴƴe nodda ɓiɓɓe moƴƴuɓe jiyaɓe Allah moƴƴuɓe nooto noddandu muɗum kañum wawata tan ko weltade wayno ko belamma mawɗo o wi wa raqbatun fil khayri khayrun rerɗude e moƴƴere kay ko moƴƴere tan ko mbaɗannoɗa walla ko jinnoɗa wadde so tawi a yi ɓiye ena waɗa ɗum gila a yahani mbawata tan ko yettude Allah ɗum noon ɓe jetti hen Allah yo Allah jaɓan en kala garduɗo e haaju yo Allah humtan ɗum kala garduɗo e bakkat yo Allah yaafo ɗum ko ɗum wawno waɗirede fof wonti Allah haalaka waɗirano ko Allah ha wonti Allah ɗum noon yo Allah tawtu en hen yo Allah yettin hen faandaɗe meɗen hokka en baraji podaɗi hen joni noon o timminana en tan seeɗa hay soko cimoje ɗiɗi walla tati yimɓe mbarkinoro ɗum mawɓe ɓe kattanani fof mbawa yaafede sukaɓe ɓe kadi so yiɗi jokka beelam keddiɗo o ɗum noon Allah jarama en jarama أعوذ بالله من الشيطان الرجيم نعوذ بالله وبالرحمن من كل حاسد ومن شيطان وشر كل كافر وكافر وكيد كل فاجر وفاجرة يا ربنا يا خالق العوالم قل بيننا وبين كل ظالم رب السلام هب لي مرامي واجعل كلامي هلو النزام رب السلام هب لي مرامي واجعل كلامي هلو النزام يا من يواقي فاكسف مساقي فاجعل أساقي نور الكلام فاجعل أساقي نور الكلام اسم النظام نيل المرامي منزل أنامي بما اهتمامي تقال يتود الله يجول دي أفا كوتا غوركو غوتا فتانو لنيول ونين الله صلى الله عليه وسلم انجري دفتر اتمين دا دفتر تو تمو دني وغان هرما كو دفتر القرآن وغاندو دا القرآن على دفتر برن موجو القرآن غان هرما أريدو ونين الله بي خيركم من تعلم القرآن وعلمه العالم والمتعلم شريكان في الخير وسائر الناس لا خير فيه وريتو الماهر بالقرآن ما صبرت لك الشيخ بي اغفر لنا بحرمة القرآن واستر لنا بحرمة التجارة واجعل محلنا محل الدين والعلم والإيمان واليقين وتأماتنا الله على دين وي بسم الله كو إن الرحمن كو إن الرحيم كو إن سورة الإخلاص أي إخلاص كو لبين حكون ما يالله أدن لبين حكون ما يالله تاون كو مانك لبين حكون ما يالله لبين أن حكون ما جيال واو أدن تغور الله ندي كونو تغور الله هيون دي على سبو أبا تنجد بلو يالله كامبي فوب على جاود بلو الله ساتني بلو الله تاودا ما هين يو تاوين ما تاوين ما هين على وند بلو الله نو
الله ويتا رضي الله عنه ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه وكل الله تعالى كندو غنا لبين hakun ma Allah labbina jiyabe Allah ne daña hawrude nanda sarfa ayyo simora de ko makka yama ala ko madina ayaje de ko nayi yama ala ko de joyi ay wonde fo ko qul huwa Allahu ahad non ani simora de yama sabi simo jippo simora de wata nana ma ko hefere garno e nelaada de min nelaada Allah mo biyata Allah mo gandudo ko al-wahidul ahad al-fardu samad al-munazzah al-sahib wal-walad shahadatan adkhul biha ma ahli al-ilah fi hadrat al-qurb wa tamkin on Allah ko tawi ko jalan e min jogi tawi ko kiri e min jogi o bakkere e min jogi so khalis e min jogi ko wawi wonde Allah mo mbiyata ko kala min mbawi wonde joni on ko holo on aɗa wonko gandata gandirta kono nanirtani wonko gandata gandirta kono jiiruɗa wonno gandirta gandata kono paaɓirɗa ay asmane mawun gandirta tan kono dartuɗa a wawa yaade to fuɗɗiɗo a wawa yatto ha deke fodde darande de Allah wiyata farji ilbaa fudurin summarji basara karote ko ɗon tan haɗa aɗa andi Allah ceerno kaari gandal ceerno kaari ganduɗa fof de o haaɗi gandal mo koye deftere nana sarfani o andani Allah ha gandal makko yetti yinirde Allah ndeke andi ko nanalla makko e mongo Allah o faamiri Allah ndeke joni ɓa nelaɗo Allah o anda Allah mere ko ɓuttu mere ko ɓale mere ko naaw mere ko darda mere ko étranger mere ko citoyen o ronki andude ɗum woni arbeɓe mbi wa isa su'ilta bima jahilta fala takun mutahasikan mutasarrihan jawab ay ƴoyre janngade sa namdama ka anda witana anda ay nelaɗo Allah deƴƴi Allah noon heɓti haala ka so ɓiɗɗo woyi yo rakki yumu gasi joni Allah hefti haala ka Allah wi ɓulu wiiɓe huwa moɓe jogo moɓe namdotoma moɓe gari waddude ma zeni anema question ngaji o ɓulu wi huwa oya moɓe namdotoma Allahu kanko woni Allah ahadun o bajjo alwahidun hay so noddi wiyama bajjo tan goɗɗo hay hiɗɗami aɗen so wima o goto ɓiɗɗo ma wi mere ko afo o walla kumbade walla ko sira walla ko penda kono so wi ko o woni bajjo taw ka ƴaƴƴo aɗa andi kam bajjo kam ala ko rewi mum ala ko aji ɗum ay ahadun Allah o ko bajjo hol gonɗo Allah lam yalid hol gonɗo Allah lam yulad hol gonɗo Allah lam yakul lahu kufuwan ahad hol gonɗo Allah Allah ko ahadun ko bajjo ay ala gonɗo bajjo e aduna so wona Allah tawi ko bajjo ñalaɗo Allah ko bajjo yummum bajjo bamum kono waɗani ɗum Allah ala ma gona bajjo tawaɗa rendina jibinaka a jibinaka joni noon Allah o ko bajjo tawi ko ɗum kay ñalaɗo Allah ko bajjo yummum walam yujad aminata walidu siwa waqil anami alal asami kazali abi la siwa bamo kala ɓiɗo sowna kam yummo kala ɓiɗo sowna kam eko ko bajjo kono waɗani mo Allah assamad humtowo haaju neɗɗen humta haaju kono wattani ɗum Allah ceerno Mamadou Cissé Ba humta haaju kono wona Allah humtude haaju waɗani neɗɗo lam yalid Allah jibinani ewo yumum annabi Isa jogui ɓiɗɗo wala ɓiɗɗo waɗani mo Allah walam yulad o jibinaka baba adama jibinama a waɗani ɗum Allah walam yakul lahu kufuwan ahad Allah ala pas nelaɗo Allah ala pas wa jawharul husni nelaɗo Allah ala hono makko kono ma gona bajjo wona mo jibinaka wona mo jibinani wona kumto haji ɗum ɗo fof ala dendin so wona Allah ndeko ɓayde ala dendin mo wona Allah ndeko ko dendinde ɗiɗo wonata Allah ndeko mo rendinani ɗiɗo wawa wonde Allah ɗum tagi ceersi hoy yaman unaji fi katiyaji fi kulli haji wa kun aman yaman unaji yo malma aji kulli bi haji qabla tamam wadde minkum jamia sahaban badiyan yarju shafiya yawma ihtimal anani walam yakul lahu kufuwan ahad simon anani ko timmi duwete tan e barkinora simoji keddi koko jangata ko ɗum tan jangata kono la yummol sama'ahu tanazza an qawli wa fi'li wa niyyati bihi astaqim jodi ɓe won gandi ko firtata aɗen barkinoro deftaral suratul falaq
makiyatun wiyan ko makka wiyan ko madina sa nani simore wiya ko makka jippi walla ko madina andu ko aji fergo walla ko caggal fergo simore wasa jippade makka wiya ko makka taw jippi ko saraji makka wade aji fergo innira makka caggal no nelaɗal le firi o yaha jihad o haɓe to on saha aya tallama wiya ɗoɗo aya sendi ko madina taw wona nder madina kono ko caggal fergo saabu wo minhum man adaɗi qawla ha wo minhum man aba qawla won wiɓe eyi no aboubacry won wiɓe ala no abou diahi gasi oɗo noon aya e ɓurɗaɗɗiji ko lubayid labid nanarma kañum nanarma wino no wiila nelaɗo sallallah alih w sallam istono gandirɗa ɗum hankkadi ko nandi ɓul wi galle ɓe mbaɗi koɓe mbaɗanno han kadi résumé tan ɓe gaddi ɓe jiiɗi nanɗaɗal ɓe gaddi comme no kañe ɓe mbaɗi ɓiɗɗo tekke ganarma ɓe ñiɓi hen mesal sappo e goho ganarma mesalal ɓe mbaɗiɗo ko mbaɗanno sa alali mouhamadou wa alali mamadou comme sawru kañe taballe kaali comme tangadel seeɗa comme sukrel ko han kadi ɓe mbaɗi ɓe caaji ɓe mberle nder woyi ɓe nangui nelaɗo ɓurraɗiɗo wul wi ananne a usu mboɗo moori rabbil falak jeyde subaka min charre bone ma halaka kala ko allah tagi ɗum tagi ceero chikmi wona usu min charril ana bi rabbina wala hasidina wama yarumu min charri ma halaka min charril ana ceero chikmi firtanma womin charre ay nde wi min charri ma halaka allah mbo ya dannam e bone kala ko tagɗa ala ko allah tagani ko ladara ko laadara ko meyeto ko sorora ko diwara ko kala ko jiiɗa e ko allah tagi min charri ma halaka joni min charri ma halaka wonko ɓuuri tentu aɗa mbiya ɓeeɗo ɓe ko goni ko surtout noon gelɗo ay surtout ko tentini surtout ngel jeesi ay surtout oɗo eyo ay joni o wi allah ya dandam e bone kala ko tagɗa o wi to wi womin charre bone hasigin jamma isa wa qaba tawi jamma niɓɓi ay jamma so niɓɓiri han kadi yawɓe ɓe gona ha juni wiya ko agressé kala kada almaɓe yaade geeɗi walla yaade salat dawdou diallo darɗo ko ha 10 heures juulade suba waɗi noon o hulde agressé yaade jamma salat ay ɗum woni womin charre bone hasigin jamma isa wa qaba ko tawi niɓɓiri allah bone agressé e bone wiɗe e ubboɓe haktoto fiɓoɓe allah dandam e bone jamma womin charri nafasa e bone tutoɓe e pible ay pible waɗi ki ɗiɗi ene waɗi fimde to allah halkuma to allah yaltima to woto dañi ene waɗi fimde ɓurde bonde aduna bonde fimde piɓa sa dañi ɓiɗɗo gorko aɗa nana qouran neɗɗo yarata haaju wima aɗa bonu carriére ɓiye nannumo école o wonno o dañi licence o change situation tan waɗa ko barke hay o itta fimde ma caggal ɗum o si nimsoya jeeɓe hankkadi nanarma ka babiraɗo aɗa duuɓi capan jeetati a namdo ɓiye ceergal mete yeeni walla yana gasi anani oto bonna fimde ma joguinda fimde ɓe jom ko aɗen en kalinde babiraɗo goto mawɗo o wi kaw makko sankiri cagatagal o fiɓi noon so dañi ɓiɗɗo gorko omo ina o waɗa ɓiɗɗo almuɗo kawiraɗo o dañi ɓiɗɗo gorko o inniri kawiraɗo o waɗi ɗum almuɗo yeehi ha dumunno bandiraɓe rewɓe ɓe gulle noppi noon woto bonnu carriére mbi ayi guiɗe en fof ɓiɓe men nan jangga école o ko hakkude garow deuxiéme e garow premier nanɗo mbi école machallah mel jangga ceerno makko wi no fuuɗi onde ɗon no poɗɗa ɗaccudem porɗo tawre koye deftaral joni noon o wi on jarboya o nanni ɓiɗɗo école ɓiɗɗo yiya ha dumum won noon an jasa hurrun ma waɗa yo dimo wat ko wino yeehi ha ɓoyi ɓiɗɗo rafa o wi nawmi docteur non komi dañi jam nawmi seere non komi dañi jam o wi allah kawni ceeɗo allah goto yi kam dakar ko gissa goɗɗo o wi kam nanani wona makam nane mamoudou ko mamoudou haalani amoudou anani ko mamoudou haalani amoudou wona makam nane ba o wi no jaami dakar ceeɗo allah goto yi kam e nder ziyar wi kam ceerno ɓiyo ala ko wondi sonaka jam fiiɗo o padanoɗa allah o hiwto woyi en gandano ɓere ɓiɗɗo selloyi walla o ruttima e qouran walla continue walla o maayi gondi babiraɗo haadi en film o ɓe mbiya sif komi sari nafa sa tutoɓe pible bonna filmde ma wona fil ukati womin charri e gaño womin charri e bone haati gaño isa hasat so huccirema o wi gonɗum hen komi jiiɗa yiide yeeso ma aɗa ha sil ɓuuri bonde aduna gañannoɗo daña so watti yidde daña ceero saɗa wawi maya gañannoɗo daña aɗa andi ganɗo wi wala taɓulli bi masa niltu jeyyida koma yuqalu li fadlillahi jabi wona namdoro kemmi hanko feccerani kono gañannoɗo daña so watti ha goram ɗum no yurmini ceero waɗa fet cooda kasangue ma kati allah
anani womi sharri warad hasidil gaño ida hasad so feññini gaño hankkata mo haala omo aybina gas ay neɗɗo a wawa hebda ɗum taw wiyata a wawa dañata a wawa daña fina laɗala dañani anani womi sharri warad hasidil gaño ida hasad so feññini gaño anani rutunna simoɗen noon wiyete anani omodine to cimoɗe ɓe godiri addi cimo tellin cimoɗe ko haala ngo c'est pas l'appel eɗen kebbina haala ɓullu wi awudu mboɗo moodi ɓe rabbinnas ne ho sukaɓe ayi ɓe rabbinnas ne ho sukaɓe ay so tawi ɓiɗɗo woni e nder reedu wona so lelima e nder reedu yumma ay lelde e nder reedu ene jangguinma lelde e nder ɗabri ma aɗa kalleliɗo e nder reedu wawa dogde wawa soppoyde len wawa tenoy wawa aynoy andu sa lelu yima e ɗabri ma a wawa tenoy a wawa aynoy wadde lelde e nder ɗabri jangguinima lelde e reedu jangguinima lelde e ɗabri birabbinnas ay saɗa yalta e nder reedu museki ngati men saɗa yalta aduna kaaɗeki mayi wadde kaaɗeki mayi lumtima museki ngati men so tawi a jibinama ka lootete sa maayi ka lootete lootede min gadanam tagma loote cakkiriɗam sa jibinama lootama aɗa waɗe tekke ndeke wadde so tawi a maayi a lootam aɗa hasne sa jibinama wono weltoto on beltino a anda joni an holko tagma wiɗɓe aɗa haalde mumen ɓe wanno on wona pointire muka pour kaɓaɗa haalde makko ayen jello jabo kam min est ce que aɗen to konko jogori rokkude kasanke ma o baabira pawne heewi ha o ba wonde min komi ala e makko haali est ce que aɗen togo baabiraɗo ñamluno bama jawdide ko tagi wawa haldude paw min mi haaldata hayɗo men men ko andinma taw ko o seeduno e melfi muɗum ne jibinaɗade coomeɗa ngel goggiraki no mboɗo sakana ngel ene wawi taw goggiraɗo aduna o neɓam keccam ñamminaɗa no waɗa cukalel ɗe mbiyen beure ala ɓaade anda beltinoɗo no jibinaɗa holko tagma metti holko tagma mi haaɓande anda gubboyo holko tagma waɗa haalde kay mi haaldata e kay فلينظر الانسان مما خلق مما انتهى يخرج من بين سلب والترائب بعد ان غوبو ko poltorɗaɓe kaldata saɗa faltoɓe kaldata yara waɗa aɗa wawi faltataɓe ganayse ma saɗa wawi jalande kaari a wawa jalande kaari yata waɗandi kaari jibinaɗa nde jaltaki kono ko andinima taw kongo hettuno e nokkoso anda birabbinnas hewo sukaɓe kaareki maayi museki gattuwede lootede yaltede lootede maayi hasnede lootede jibina ayi won gadduɗo won gadduyo e ganayse ma won gadduyo sac ma aɗa andi wadde wori haaldata yo a anda taw ko on sa ma yaɗa nawte fuuta hol jogoɗo yittude kaali en yoɓa keeso a anda hol gadduyo glace a anda hol gadduyo mbusuji a anda mboɗa haalde kaari mi haaldata e mum ليس الجمال الأصوات سيدنا إن الجمال جمال العقل والأدب ليس اليتيم حدث قدمات والده إن اليتيم يتيم ونعم ملك الناس لامد سكر أي الله هم يبارك سكر أي سكر جوا جنكو إسبور كريستيانو سكر الله يبارك سكر عندنا رأي الله يبارك سكر يوم كورفون ودو أي سكر غور جون غور جانتل ما نحن ما توك جون نحن أغريسيف ولا كو ميرو ما ولا توك نحن ما توك راستا أتوه هم يقدروا عندنا الله لامد سكر ملك الناس الله لا يمسك إلى الناس دور هذا مو بابا كاي يدي جماعة بابا كاي قرطر ودر ودي دوما تدوغال بابا سو فبي ديام جود ما كونغاسي ولاين الله سغور ويا الله سبو غاندير تاكا ديو يو الله تا ويرتي ما ديا جماعة سا ويرتي مسوكا بن بيتا با دما فدا باب بن عندي كم عندي جوران زونه ولا بن on ko andi point ra سير هبابن وعندي كم باب ولا تيجي ما كمان يود لا ترى هبابن لا يو إلى الناس أيوه تيجي على جم نبيلتم أي جم نبيلتم هذا اللي كوركو كور وميدي رست دب وميدا تنجي دب كتبونه كلهم تيجوا يشان الله ويكون تشابين على تشابين دب كورا غاندا نندو إليك يشابين كنا نوي عند الله ودبوا ما كوركو يهي بمتو دب كور دني جم يورن دب كمود بعد فاي ويكون يتربين تيجي ده يشابين
Allah waɗi gorko dañi jaam Eyyo. caggal ɗum i gorko andi noon ko joni dewgal weli nde debbo premier mo mayno tawa e maynode a faami ɓe ngari ɓe lelnimo yeeso ko debbo moƴƴo ko cuuri Eyyo. gorko itti jungo mum fawe debbo ko juuɗe taw o loota o wi laaɓi ka mayde ɗiɗo ɓoydema laaɓi ka mayde ay yimɓe gandi kam ko gonɗo ɓe ubbuyimo dañdoye debbo goɗɗo debbo moƴƴe makko holno o waɗa nde debbo moƴƴe makko de on sawa arti galle debbo moƴƴe makko o rondi leydi a heewi o ronde o yuppe yanandi o e ɓe mbi an ko mbaɗirɗa ni o wi so ummima no yo bonnoni o bonnat gallam mi ɓeyde hen leydi guila ummata bonna gallam woni dumunna o arti kadi o jiime gabriel on hen wayi mi ceerno ngoya tan o wi ngoyami oɗo mi nani ceernaji goto ne haala wi wayde mayde lebtu ɗum ɗum noon mi woyamo gaa lebte hara ko hare tan aɗa andi abdourahmane sow wi ɗum ɗo domuru leydi ara sara maayo joni noon maaro pempeƴƴede jarata joli ɓikkon domuru domuru ndu arti seki wona wofde wona wuufde ndiyam maayo ene yuɓɓoya to gayna goto wirti wi domuru an ko mbatta ɗo o wi hara ko hare tan o wi hara ko hare tan anani hara ko hare tan ila hinnasi dewtere mo min charre worod alwaswas cohlino a dawa ndar a dawa dakar wonmata o nadde e nder galleji aɗa wiye demsour kaari salimo jooɗa demsour kaari suuɗi kaare kaari baldani a ala liggey a ala haydara allah jumar tawi wi so neɗɗo dawani liggaki finata law ko haali fof fenat gasi mo janngani liggaki finata law ko haali fof fenat gasi ɓaɗi ittani qouran ira allah wi ira nelaɗal wi ko haali fof fenat o ida marru tan yatahamazun noon tan mi carri warat alwaswas noon waswas cokno alkhannas gallo goral allesina on yuwaswisu mor sorte fi suduri nnas e ɓerɗe potroŋe minal jinnati ɗanniyankoɓe wannaafi e professeur ay ka ɗanniyaji mumuɗa caggal leydi garta aɗa comme sehilma wayra galle mum garta mbiya o montoɗo jeeyi ɗum ko ceerno amadou garta bande debbo wima ala nde baba mayi ɗo nde warani duwawa joni nene ñande rafawno haɗɗi maayi ɗo e damal galle wirto salmita o waɗa rokkama to ay guitta wiya ɗum kukkani mamoudou ɓuuri handude hen ceerno mamoudou en on ɓuuri handude hen o wi eyyi o witi ko wonde fimde ma ɓe gonne afrique central a rondi sakuji ha bettima puusi garɗa gam mbiɗa kili amen kilma amen moƴƴani taw ko bettima ko puusi garta mbiya fuuta kilma fuuta moƴƴani taw ka donɗiɗ sakuji fari afrique central garta takka kilma amen wawa minal jinnati e patroŋeɓe woɗiɗi maaro jama ala jarani jaw investir gurdam ma waɗa projet waɗa entreprise aji waɗa hen mbaɗen ɓuuri mbir haɗa waɗa jama wonɓe ɗo ɓe ɓuurma wawde maaro jama kono kuccani hen jaw neɗɗo ene hucca e allah ya jarani ko allah wi ayyuhal murida allayne yaradaka minna ɗurnugol ngol gaw somi ɗurnanaw kam awa ɗurnade ni gasi minal jinnati e ɓerɗe patroŋeɓe wonnasi e professeur bisimillahi ko inde allah arrahmani kadi ko inde allah arrahim kadi ko inde allah bisimillah alhamdulillahi en jetti allah no allah handi e yettede no ceerno wi noon alhamdulillah an fi haali shiddatin wo fi raha en jetti allah nde welata nde en jetti allah nde mettata ay neɗɗo yo yettu allah ay halmatu saati tagui mo dañde muñdinɗiraɗo allah ɗi gurna makko foof o yettanno allah gurna makko foof o yetta allah o yetti allah ha yettode wittede alhamdulillah nde yettiranno allah ara makko jam on saaha nelaɗo allah yummum no sowi ene woni madi ene woni makka ene woni makka kanko mo woni nokku no wiye hiiha toon woni wuuro kalimatu sa hunde nde ittimo nayima dow yettoyaki asman sernimo e leydi hollimo weeno weeno ndu kosam ɗam ɓuuri jumri ndiyam ɗam ɓuuri kosam randu ɓuuri jumri welde fongode ɗe ko kaŋŋe e kaalis wimo yar o yari hawgani kam kalimatu sadi o wi hola an o wi min wona jinne mi wona maleyka min komi alhamdulillahi mo noddannoɗa jamma e ñalaw allah watti kam ni alhamdulillah yomar mi notoma amayi hen o wi kono noon feƴƴi ko jiiɗa ko o wi alhamdulillah o wi eyi o wi ko ɓuuri famdude ko sababun alhamdulillah ma allah rokkoye muyninde annabi akhru zaman woni rasul sallallahu alaihi wasallam ay nelaɗo allah taw yalte reedu yummakko o yalte reedu yummakko o sujjani allah o ɓamti guine makko o daari asma o isni o wi alhamdulillah konngol ngol nelaɗo allah di haalde ko alhamdulillah oye galtunoɗo e halmatu sadi jeyaɗo allah goɗɗo mo woni e less leydi
aduna fof kanko ɓuri yewde dewal Allah Tigi. kanko ɓuri senade kanko ɓuri laaɓde Tigi. jokkere endam eyo Allah haala tigi jibril noon wi Allah Eh. o jeyaɗa Eyo. o ɗiɗi juuroyade tigi Allah wimo bisimilla eyo o Allah wi ko nawata toon Tigi. o yomi yooɗi diine Eyo. omo laaɓiri Tigi. on seni Eyo. fewniti Tigi. Allah wimo yaami rokkima yaatu eyo kono noon Eh. sa yettima Tigi. on kaldi Eyo. o kaldana ɗon ko Tigi. mbiya min wi Eh. kanko fof e wawde rewde Allah Tigi. ko jeyngol fayi tigi kanko fof e laabde diine Eh. e laabde Eyo. reedu jokkude endam Eh. e woppora makko Eh. ko jeyngol fayi tigi jibril daari Eh. Allah wimo woma ala rasulillah bala tigi yettinoy eyo o fokkiri Eh. ɓe jewri Eh. o yi ceerno aɗa gaddimi o wi ala Tigi. o wi aɗa yooɗi diine Eyo. gas asman fof Tigi. ala ko ɗum yooɗi Eyo. o wi alhamdulillah tigi o wi aɗa laabi reedu eyo alhamdulillah tigi o wi aɗa wawi jokkude endam o wi alhamdulillah Eyo. o wi aɗa seli Tigi. o wi alhamdulillah Tigi. o haali kala ko haali Eyo. o wi alhamdulillah tigi o wi eram yonti Eh. oɗo hoosa Tigi. kono Allah wi Eh. ko jeyngol paaɗa Tigi. o wi alhamdulillah tigi o wi ko Allah ko haawi Eyo. ɗon kono ko ma ko tacciringal dow tigi tigi dewowo Allah Eh. Allah wi ɗomo jeyngol Tigi. te anne mbiɗa jeyngol Tigi. mbiya alhamdulillah Eh. o wi jibril Tigi. ko mbawoni hoorema Eyo. an kay aɗa wawi addude qouran Tigi. jibril wimo Eyo. o wi mi jangi kono faama Tigi. o wi Allah wi asi an to hibbu cheya tigi huwa sharrun lakum eyo asi an takrahu cheya Eh. huwa hayrun Tigi. lakum en wawi taw Allah nawrtamo Eyo. jeyngol komi yaltino e wonɓe toon ɓe Tigi. hay faamomo addude eyo tigi Allah Eh. wahyi jibril Tigi. wi jibril wimo o hoddata koye nelaɗo Eyo. jibril wi Allah haade mi yettinde Allah Eh. holko tagma wiiduno Tigi. o wi o meeɗa yettude Allah eyo Allah rokkimo laabde Tigi. diine Eh. o yettani Allah Tigi. Allah rokkimo laabde Eyo. reedu o yettani Tigi. Allah hande noon ko kalduno ko mi yetta Allah Tigi. sababu no yettude Eyo. Allah o sottima o naati Allah tigi alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah alhamdu qadim Tigi. qadim alhamdu hadisin li hadis Tigi. alhamdu qadim li hadis Eyo. alhamdu hadisin li eyo en jetti Allah to yetti hoore Tigi. makko en jetti Allah to jetteten Allah ɗo Eyo. en jetti Allah to jettodirten e Ah. en jetti Allah to Allah yettata tigi fo alhamdulillahi rabbil alamin tigi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin ina fof jetten Allah alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin Eyi. jettoɗo godini Allah tigi الرحمن لا. الرحيم تيجي. ملك يوم الدين أيوه. الله جي نلام جب تيجي. اي حمد أيوه. غزوان اللام تيجي. مكسل اللام أيوه. يا جم تيجي. وهو اللام أيوه. كون نون تيجي. من الملك اليوم آها. tigi من الملك اليوم آها tigi يعني عندكم تورا أيوه. كم يريما تيجي. كم جالتا أيوه. آها تيجي. من الملك اليوم أيوه. يعني سوكوتي نقول eyo نقول tigi aha donc kay ko nelaɗo Allah tan Eyo. ana laha ana laha ana laha ana laha Eyo. nelaɗo wiye ngare tigi nelaɗo Allah tan maliki yawmi din tigi iyyaka na'budu Naam. wa iyyaka nasta'in Eyo. Allah an min dewata tigi Allah an min jogi tigi Allah an min balli eyo Yes. tigi يا من أناجي إيه. في كاتياجي تيجي. في كل حاجة أها. وكن أمام أيوه. يا من أناجي تيجي. يوم المعاد أيوه. ذي بيعاد إيه. قبل التمام تيجي. pourquoi إيه. بحق هاجي أيوه. أكيد مرادي أيوه. كسر عيادي آه. أنفسا tigi أنا سيري توباوي إيه. بسم الإله يمن لها أيوه. تيجي. بلا مناهي eyo أولي حالتم إن الله إيه. رقم قلت حق الله tigi ɗum tagi ceerno mouhamadou samas إيه. wi ceer chir يفيد علوما لم تكن تيجي. في تفاتي أيوه. كون يريك أه. زلالا أيوه. فيه أه. هدى تيجي. للمهتدي tigi ملك يوم الدين إياك أيوه. نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط نعم. المستقيم تيجي. يلا فيونا أي. صراط الذين أه. أنعمت عليهم أه. لا بالنعم الله تيجي. يمودنا أيوه. غير الموضوع أه. يمنا تكنا تيجي. إنغاري كرفو أه. إلى النار تيجي. غير الموضوع أه. يمنا تكنا تيجي. إنغاري كرفو tigi غير الموضوع إيه. بعد بيدا الله ورواتا من تكنا أه. تي أنا ون متكنا نعم. متكنا والله تكنا أيوه. قوم تكر هرمان تيجي. الله تيان بيوم هن تكر إن هرمان كدان أه. الله tigi ko tikkanne mo foti tikkanne أه. e tikkanne mo wona mo faran tikkanne ɗo أيوه. siɗin tuba wi تيجي. wala tubghidu ahadan أيوه. illa lillahi تيجي. wala tuhibbu ahadan أها. illa lillahi تيجي. fa in fa'altum dhalik kuntum إيه. qauman mahbubin marbubin أيوه. inda allahi tigi ta'ala wona jiɗiri hay goto أيوه. wona sabu Allah تيجي. wona gandiri hay goto أه. so wona sabu تيجي. Allah son guurtiri أه. moƴƴat تيجي newoto أيوه bas tigi
neko won tikkanteɗe nelaɗo Allah wi man ra'a minkum munkaran rewi hen falyughayyir bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi ay ubbira ko ya haal saɗa nanane walla fi saɗa jogui doole sa ronki fa bi qalbi nangu ɓerde ma so wiman kam mi woni mbiyano mbaɗani welani Allah yiɗa nelaɗo Allah yiɗa deke tikkeren dañi gacce yimɓe nde wonanede foof tikkante kono wonanede foof wasata tikkane gayril mawdu joni mbiɗa Allah koto wattam e ɓen ɓe tikkanɗa te joni holko tagma tikkane Allah tikkana saɗa tikka tikka goppude diine tikkan mo juulata mo hoorata mo janggata Qur'an ومن يريد عن ذكر ربه نسلكه عذابا صعبا اي اون الله بي نارو جيمو كاي اون واي دور ناب on gar way Allah di tikande wadi wi ko jarago jeygol on gal ko tikande yo غير الموضوع par Allah wattu min tikana wala tikane Allah tikana غير عليهم ولا الضالين وانا مجينا تاجي ولا الضالين تاجي بي ندن جوله سوم جوله ندن جوله هنا فوق دينكو السلام عليكم فونا نون بير السلام عليكم نون بيدا ko Allah kisalal e be gondum be ay jaltina hoore ma abiyani alayna abiyani alayka abiyani alayka bida ko assalamu alaykum kisalal yo won e be gondum do joni eden juul aydami fina aydami tina aydami wu aydami tani aydami sar jono seden juul ko tagadi assalamu alaykum lima taqulu ma la tafadu kabura maktan Allah assalamu alaykum kisalal lay mo te alamu jogande anni mo cerwa won واو السلام عليكم eden kaal yo gong e nder meɗen kisal Allah e mon yaato eɗen jaɓi wala dali amin yo Allah jaɓan en fof inchallah alhamdulillah caggal ɗum yettude Allah e julde e nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam e bismade e seeranɓe men e jinnaɓe men e ceerno men ceerno Ahmad Sy mo ceerno Mouhammad Cissé Lixeɓe kanko lumtini en ɗo eko ummani en Lixeɓe fof e diwan Jowolo e diwan Lixeɓe fof omon ɗo e jonde ko jinnaɗo banggue endam ko ceernoto to banggue binde ko ceerno to banggue ilahiya banggue fof ko ceerno omon ɗo kono so tawi ceernagu ngu e babagu ngu ardi momin joƴƴin baba o banggue min nanga ceerno won noon baba ene rawa ko Allah wi ene rawa ko Allah wiyani kono biyaɗo ceerno tawar dari koye felo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ceerno Mouhamadoul Amine Ly Dunga o wi wiide kon ɓi moƴƴo meeɗa nafde halkat tan o wi kanko meeɗa wiide alhamdulillah kon ɓi ceeru Cheikh o wiyata ko alhamdulillah komi almudo ceeru Cheikh ndeke enen alhamdulillahi to woni ceerno men ɗo en mbiyani alhamdulillahi to woni baaba men ɗo saabu eɗen gandi annabi nu ene jogui ɓiyum kuɗaɗo ay ndeke ɓiɗɗo nafata ko almudo nafata yo Allah rokken wonde almudo ko almudo nafata eɗen gandi hakkuno Kudar e Moussa almudagal rewi ɗon eɗen gandi Aboubacry e nelaɗo Allah walla sahabaɓe mum almudagal rewi ɗon ay wadde ɗon moƴƴi annabi Nuh e Kana'ana ko ɓingu woni ɗon eɗen gandi moƴƴani ceerno Mouhammad Cissé Ba to Fondu omon ɗo ko kanko lomtini en Fondu ha tenti e hadara ceeru Cheikh mo Dumga mo ganduɗa ala zaka cheikhul asri naibu cheikhihi li basil ulumi dini lil hibbi wal adi munaya wa kanzi summa sirri wa burdati muradi rajai summa nuri wa makzati zabir bihi cheikhan taqiyan muallima jazahu ilahi dara asli وتمويا على يا دمغ يا أهل الكلام تلعلى عندنا بدر الزلام لنا شرف وغنم والمزايا لنا فضل وفخر بالعطاء وإما شيء فكل ركن قوي ثابت غير محمد الأمين رجل الشيخ لي صفي المصطفى خير الأنام wadde en bismima dendagal bandiraɓe kono noon rewata e ɗemgal men ma rewa e ɗemgal jinnaɓe ɓe mawɓe ɓe kamɓe fof ɓe duwono dental ngal ɓe duwono kadi diwan o ɓe duwono dendagal julɗo yo Allah rokku ɗum yo Allah rokku nelaɗo Allah sago mum oɗon julɗo wona sago nelaɗo Allah julɗo tan yo won julɗo yo rew sunna nelaɗo sallallahu alaihi wasallam kadi ɓe mballa en duwaw holko woni goƴa men woni goƴa men kalto mbawɗon wonde walla kalto almuɗo wawi wonde Allah no wawi ɓe wondi ɓe tan wawi qabla walla en mbawi baaba ko ɗum tan woni gonga minen peewi ɓuuri minen keewi ceer Cheikh wi ngare ga e fewɓe nani ga ɓuuri ngare janteɓe ga woni hewɓe ɓe ngare minen peewi ɓuuri ngare minen keewi
ndeke kalmo allah waddi ene mum yaato ko qabla yaato ko baad yaato ko sunna yaato ko mandub yaato ko makruh yaato ko ɗum jangguinɗen ɗum kala ko wona allah yo allah wattanen allah ko ɗum woni gonga ko refti hen ko almudo ala ko dañani e konngol ceerno mouhamadoul amin o wi almudo ala ko dañani woni almudo ala ko dañani saɗa jangguina neɗɗo sunna ma yiyene winda e deftere qabla ma yini winda e deftere baada ma yini winda e deftere ɗum ko farilla ma yini windade deftere ɗum ko ɗum ma yini winda e deftere kono qabula ala to winda e deftere jaɓanede kaala yimɓe nananma nodda yimɓe notoma ɗum ala e deftere wona qur'an o wona sunna o wona hadis o ɗum ko réseau hakkudema e ceerno ɗum ko réseau hakkudema e ceerno ceer cheikh yurabbi muridihi bi tarbiyati nabi li ashabi l alayna qatka fokul gati yunilu l murida al haqqa fawqa munahu qul yurawi l unasa al asigina min ndeke qabula ay ɓiɗɗo yummiraɗo muynowo so forti koyɗe ma o fawi ɓiɗɗo muynowo o rokki ɓiɗɗo en ɓiɗɗo ne suttina mo guire o suttini ɓiɗɗo guire ay ko ɗon woni communication hakkude ɓiɗɗo jinnaɗo ay ko ɗon jurum jinnaɗo e ɓiɗɗo ko ɗon naati ndeke almuɗo e ceerno ko ɗon kadi naati wona janngude qabla wona janngude baar ɗum addani nan hen yo allah rokku en wonde almudo e yessere kala ko eɗen mbaɗa yatan wonde isu ngam nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam oɗon jarlo oɗon jaafo oɗon gacca hakke nowtede to mawɓe no mbiruni foof kettoɗen hen alhamdulillah ceerno ahmadou a jarama seydi ba hay sinno ka ba أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين ألا أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسعى العيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرعناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ نادرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن عنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني تمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى صدق الله العظيم يغفر الله لنا ولكم ولجميع المؤمنين السلام عليكم وين سيرم ببيري شيخ أحمد بي الحمد لله رب العالمين deftere nde timmiɗo hen en jetti hen Allah en paami hen ko Allah hokki ɓiɗɗo o ko caggal gandal bindi tafsiru qur'an no waɗi fannuji 12 alay sago neɗɗo andaɗi kono wattindi كما حكمة ينتهن وما أوتيتم من العلم إلا قليلا كنتو ومن يؤتى الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا
ndeke sa hokkama hikma kala ko janngunoɗa hikma so naati hen ɗum ala to haaɗi